الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على نبي القلوب والنفوس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم bandiraɓe fulɓe e bandiraɓe julɓe on calminama on juurama on jaɓɓama ɗo e gawde boofe e ñalande natore tarih ganni wande fayida nde ganduɗa tawtorama ɗum fedde nde ganduɗa ko fedde ɓamtare fedde darjunde en keeɓi hebde hen haqqillaji peɗɗitiɗi ceebɗi ha addani men famde ndeke kay jangde debbo ko hunde waɗinde en keeɓi hen kadi welama goɗɗo saabu en nani dennirakoñ men mbiyama américain gari wallude ɗumen beela piile ɗe ɓe piyetenoɗe belan usto e koɓe tampanta en ko donki andude gorba ba sagata gorko baɗo noon denɗam nafoore muɗum wayi hewde ni foof enen en jiyani ɗum te fulɓe ne hawra ko yurmotoɓe daabeji yurmotoɗe ne'anteri kono mbabba en ngala hen babba jagguiɗe ɗum tan mataw kala ko fiya foof wonno won tindi ɗi ganduɗa ɗi kolnaki biyoji mbabba wi taga koye leydi ko ɗum waɗi ɗum fiyede won wiɓe noon hucci taga koye hendu en ɗum to taga koye to neɗɗo taga koye leydi mi wadde yo neɗɗo fiye mbabba fiyama e leydi yimɓeɓe kam ne gandi kam neɗɗo taga koye ɓakkere koye leydi jeeya ɗum noon wadde neɗɗo ne foti fiyede bedde mbabba fiyeteɗe wadde wote piye bamɗi ɗi goppeɗi neɗɗo ina foti ruttude diminna neɗɗo ne foti andude fodde mbabba nafoore mum heewi ɓurti kadi onon aynaɓe gandon jumre mawde nani e men enen fulɓe hakkude men e mbabba kala daaba mo gonduɗon gandon mbabba ɓuuri hewde gacce onon oɗon jibine ha nayyi wonta hay goto mon meeɗa yiide mbabba ene jibina jaɓata wiritade yeeso hay goto mbabba ɓuuri gacce men enen fof ganden ɗum hande mawɓe fulɓe so jii bedol mbabba tan jowat ɗum dow goppata ɗum e leydi sabu no gadi mbabba na wayi mbabba ngabdi muɗum no feeña e less reedu muɗum e ko suumi hunduko mum hawrama sagata gorko kumiɗo mo humtaki so sulmanama gorbi jeeɗiɗi waɗama e siwo goto lootima tan humre nde iwat kala ɗe dañani jawdi mayata aldani reedu mbabba koko laaɓi ko ranwi koko aaɓi suum hunduko muɗum ko noon wayi ganden ɗum ɗon arabeɓe misra yerodoro diallo haalani kam ɗum tawi mbeɗa haalda e muɗum sifa baɗo no mbeɗa wittanno hen o wimi arabeɓe misra kala ñande hen goto hoyɗi ne yi mbabba hoy so tawi ko basɗo won noon suusat ñamlade saabu andima yo ñamale mum gandon kala lamɗo jiyaɗo no waɗi mbabba mayata koye laamu ñande jiyatmi Sékou Touré ne waɗi mbabba gorba puro ɓeswade no mbo poore o seeɗa ina naati Dakar no jogui sawru utturu no huufi ɗum Dakar fof no yalti boowal makko kalaɓe ɗum gorko boɗaɗo goto tawno ɗum ko Amadou Sambo Dia Baydil Sukkugo mbeɗa andi ɓeɗo kam ne tawano gorko boɗaɗo wi gandumi o mayata koye laamu hay goto wawa libde laamu makko ñande koydumi Abdou Diouf no waɗi mbabba mbongo ɓalewo ina koyɗe ne mema leydi jiyoymi deftere taabi roya deftere firore koyɗi o wi on lamɗo laamu mum koko ɓurti ma woten ko usti tawi ndene woni président Sénégal mi ɓooyani Sénégal mi fusi ngam ɗum fof gonga eyyi ɗum noon wadde gande mbabba koye so goto e mon foof yo ne mbabba e galle mum teddina mbabba ganden mbabba ko ngabdi ɓoldi woni hen ken jumɓe tan en nana hen gueɗe kewɗe wonana gonga so ɗum yawti ɓe kaali haala gaynaka e ndema projet kalɗo haala forage uji gaddateɗi care e leydi o ko projet baɗaɗo ha gassi ganden ɗum holno poɗeten wadde enen ɓiɓe aynaɓe yiɓɓe gaynaka kay ko naaten e nder gonɗon miijo daroɗen ƴeewen ɗo ngo heebi men lorde ɗo bel ma en mbawa ɗum rentade so ɗum ala wiide min ngala hen kam haɗata yimɓe wonde hen forage uji ɗi jottima min noon e yiyandam forage ono wawi arde tawi ko onon jeeyi onon aynaɓe jeeyi forage mon miijoji ɗi gari koye mon
oɗon mbawi dañde hen remde oɗon gayna ko gaynan ɗon taw bonnanani mon haydara saabu forage addama ɗo e gawde boofe ummima e nder wuuro gawde boofe waɗi 2 kilométre tan ɓolo haaɗi ɗon ina wawi taw jawdi ndi ne wawi orde caggal 2 kilométre o kono hakkude 2 kilométre faade wuuro oretaki waɗe forage yo taw koko huurote waɗe mur walla waɗe grillage kala ɗo waɗa yo taw ko grillage woni hakkude mon e guese ɗe lappi gona hakkude remanteri ndi e ko orol ngol yimɓeɓe jaaha ora ko oranno guese ɗe mbatta remede ndungu e ceeɗu beela jawɗi joyɗi neanaɗa ɗi aɗa rentorori dépense mbatta dañde dépense o e ndema ka gaynaka kadi yaara yeeso saabu gaynaka koye moderne fayi koye moderne fayi de jawdi kewdi ndi nafoore muɗum ƴeewoye ko wiyete qualité o kolce sappo tawa eɗi mbawi ɓirandema ko fotata wonde so lewru maayi aɗa heeɓa hen fodde temedere ujunere walla temedere nogas e nder kolce sappo ɗe ɓuuri temed tati nagge ɗi ganduɗa wawa tuttudema temedde walla wawa tuttudema temedere ujunere ɓiram mum usine aji baɗaɗi ɗi ɓayde ɗi gaari yoɗi careɗe ɓeyde yajnede wonto hanti saɗa jogui nagge aɗa wawi dañde kosam sa ala nagge aɗa wawi dañde kosam nayyi ɗi kadi cippal natti saabu wonno ko gaynaka e cippowo ɗum woni enen ko ɗum tawɗen kala ɗo gaynako haala yimɓe ne kewi yejjide cippowo kono gaynaka e cippowo gondi so cippal ɗam artirama noon e usine on saaha gorko no wawi wonde cippowo gaynako wona gaynako en même temps wona cippowo ɗum noon ganden woto en jaab funtede teyden ɗen kono noon min gala hen ina wayno koko gas kamɓe ɓe miijiɓe ɗum ɓe gonano aynaɓe nawi ɗum ha l'assemblée nationale wotama gasi ko kuulal siɓe ngal hono wiyeteno waɗo yedde ɓeɗo arɓe laamiɓe joni tawi ko ngal wodino ko lelnano ha gasi projet ji ɗi koko ɓeydoto poros uji ɗi heddi noon ƴettude ngabto hen tan no yaaɓe yaha ina rewa e gaynaka tan no yaaɓe yaha woppa walote ko toon remateno ina wayno ɗum kam aynaɓe ne poti darade ha tiiɗa kala haade gaare meɗe yo to reme ha ron kayta dañede ɗo arde jeeri kono so jeeri reme kadi yo taw ko aynaɓe ndemanta koye mumen forage mumen waɗat ɗumen ndema waɗa ɗumen yarnan ɗumen nayi mumen bref jaafa ɗon ɗum ɗo ko weddade hen miijo muɗum tan saabu golle ɗe ko fedde findinore so ari pinal en jewtidat hen mbiɗon toɓɓere yewtere men foti faade koye banggue jangguɓe banggue diine walla jangguɓe banggue tubakiri walla jangguɓe rewɓe en même temps sukaɓe rewɓe wattuɓe nannede jangde jangguinoye beela tubakiri ndi woda koɓe paami aduna mabɓe won gueɗe kewɗe ɗe jitten haalde ko kalaten ɗo e tuuba gueɗe hono wiyeteno haalde gueɗe men pinal fulɓe walla ko faati e daarti men gueɗe goɗɗe mbaɗe no dartol fulɓe eɗen tubno hen tato no woodi tuuba goto biyeteɗo Gustave Molière ko gando mawɗo bittuɗo e fulɓe e goɗɗo biyeteɗo David Colson on ko Amérique naajo bittiyanke kayne banggue taarih fulɓe on ko haali hen e biyeteɗo professeur Harry Lott ɓeɗo tato goto e mabɓe fof wonko haali eɓe kaale fulɓe ko yimɓe hewɓe jeddodirta saabu Harry Lott wi leƴƴi ɓaleɓe gadiɗo hen pullo yaltude e aduna anda ɓe teskitaki ɗum tawa e on yonta jomum en ganduno tawi kadi ne gonduno e suuɗade taw no joguinono ñamat ene joguino organisation manam juɓɓudi mumen wotno guila e on saaha o wiye wonde fulɓe ko duuɓi ujunnaji 6 haade annabi Isa jibinede ɓe peeñno e sahara oɗo mo gonɗen joni tawi on saaha wona sahara wonno ko toon ɓe koɗno eyyi kanko Harry Lott on o wi deftere makko nde wiyete ko l'extraordinaire l'aventure de Paul octobre novembre 1958 présence africaine mo Paris hay sa waɗi ɗum ɗo tan wadne e waɗe internet may waw yitude deftere nde bitta hen tawi ka bittowo goɗɗo biyete David Colson on waɗi deftere muɗum ko wiyetede National Geographic o yaltini ɗum koye jayde Amérique naaɓe wiyetede National Geographic nden National Geographic yaltini ɗum kadi koye ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e lewru wiyetede juillet kanko David Colson on ko Amérique naajo o wondi koye ballidijo biyeteɗo Alec Campbell
ɓe bindi deftere maɓɓe nde wiyete ko Tout for African Rock Art koye anglais ɓe kaali deftere maɓɓe e ko deftere nde ganduɗa gueɗe pile fulɓe aadaji ndo Afrique naaɓe ɓaleɓe aadaji mumen e gueɗe mumen ɗe ɓe pewdan noon naati e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon ko hen o yaltini deftere makko miijo makko o lenni ɗum kono tubako biyeteɗo Gustave Molière 1818 hitande ujunere temedde jeetati sappo e jeetati o naati e nder leyɗe Afrique o wi nde o naati ha o hooti o wi tubakoɓe Europe e Amérique min koye mi tawi won leƴƴol ɓaleɓe ngol tawmi e nder leyɗel Afrique e ngol daɗi en enen juɓɓudi ha tengti darde debbo o wi o tawi leñol biyetengol fulɓe koɓe fulɓe saabu o wi ko mbadiji tubakoɓe kono ɓe guri ɗi foof ɓaleji o wi koɓe ne'oɓe jawdi o wi o tawi debbo o e gorko o ina poti haqqeji e nder rendo maɓɓe ngo o sifi hen gaynako e cippowo o sifi hen joom galle e joom suudu o sifi hen gorko innat debbo one kadi innat o rutti o wi eɓe jogui qualité goɗɗo saabu ɓe ƴettata jeeyaɗo e mabɓe ɓi pullo hayso haaɓe ɓi pullo bandum fooli ɗum waɗata ɗum maccuɗo o ɓeydi hen woni gueɗe nayyi o ɓeydi gueɗal joyoɓal o wi défaut mabɓe ɗum ko woni bone mabɓe kam kala mboɓe kaaɓi soɓe jaltinani iyam ɓe cikkata koɓe poolani gueɗal jeegoɓal ngal o wi neɗɗo fof mboɓe gondi ɓe jaggata kamɓe ɓuurma teddude teddugal mabɓe ɓe ndena ɗum no feewi sa woni tubako Europe naajo walla woni arabi are mabɓe ina wayna haade mabɓe rokkudema gueɗal ko mataw eɓe beela kono wona hulɓine takata ɓe ittude gueɗal ɓe dokkuma sa hulɓinima heɓata gueɗal mabɓe ɗum noon wambaɓe ɓe mbi on saaha koɓe beele heeɓe gardien wase wona question bambaɗo wi noon ko teskuya gandaɗo pullo kongel famɗi kof hayso ɓinguel ma hayso debbo ma sa furima ɗum no feewi sa renaki tan bonnana ɗum saabu no wawi yoppitade taw ka jinnaɗo mum ustete purali ɗon rewɓe ɗe walla ɓiɓɓe mon onon fulɓe aynaɓe ɓayde ɓiɓɓe yaroɓe kosam no jarton kosam ni koye nayyi heɓe guurata he feccere mabɓe feccere dilɗe ɓe guura yumma ɓe daña gacce to banggue yumma to kono ɓe dañata ñaadre e yawde habtade to banggue naggue to ɓeɗo ɗiɗo muyninta pullo ha mawɗo o wi sen ƴewtidima ma en taw pullo kumandan tubako e colonel tubako e chauffeur tubako fof wiyete ko tubakel kaari en ha hande enen keɗɗiɗi hen tubakel jiboda en tubakel mafre tubakel alana walla biddi tubakel tan wiyete capatel kaari hay soko ta ɗum nelaɗo soɓe jawani mbi ko sirif tan mbiyata capatel jibril ba en e capatel kaari en ɗum waddi no firti ko jomum no ari kañum no wonde valeur mum no sikka kañum wawi yimɓe fof ɓuuri fof en tawa kañum koɓe fanɓima ɗum e nder yeeso mabɓe teddugal mabɓe ɓuuraniɓe teddugal eɓe itta noon teddugal mabɓe ɓe dokka tawi ka neɗɗo newiɗo cikkowo ka ɓuraɗo an ɓe ɓurnuma koye mabɓe kono sa sikki aɗa ɓuuriɓe tan ɓe jippinta less joni joni ɗum koye jikkuji mabɓe jeeya gueɗel keddingel ngel eɗen foof eɗen gandi to tubakoɓe to arabeɓe to jolfuɓe ɓe ngala joom suudu ko gorko tan jeeyi foof ɓen ɗon ɓe kalɗen ɗo ɓe innata debbo innata gorko jeeyi yettode jeeyi inde jeeyi foof te gorko wawa jibinde tawa debbo tawaka wadde ɗon ina wayno sa ƴewdima nder eɓe ɗesi fuyde seeɗa saabu mo ganduɗa a wawa wondu an goto ko ma gondon nde mbawa faggade ɓesgu son dañi ɓesgu poɗon feccude so tawi accidima e yettode nde mais accid ɗum inde nde poton hen sa so inni mbasa wadde hen fitina mbiya ɗum foti wonde so tawi a diidi galle kam diida suudu wadde yo joftine suudu mum pullo bawɗo Pulaar wiyata o ko debbam o ko gorkam ala o ko joom suudam o ko joom gallam ɗum woni teddugal goto hen foof totte teddugal mum oɗo woni joom galle hono wiyeteno Bugari Keccel oɗo woni joom suudu ay waɗa babaɓe ala wona noon an acci woto bonnanam wadde ko oɗo woni joom suudu jiboda oɗo woni joom galle Salamata Boubacar eyyi wadde mbaɗen noon joni so tawi a ƴewtidima ono may taw debbo o ina jogui garade suudu ndu ko kamɓe rewɓe ɓe
to bangi tubokiri wiyete architecture woni neɗɗo mahowo darno huɓere ha daro walla darno suudu ha daro worɓe ɓe enen to bangi men fulɓe dokkuno ɗum ko debbo kamɓe peeloto suudu feelade janggoɓe Pulaar feelade woni meetade felo fulɓe mbaɗatno mbiya pele jeenayyi pele jeegom feelade sa rendini ɗum feelade woni meetade kamɓe peeloto noon suudu ndu handu gasa ɓe ganda jaajede juuteri suudu ɓe dutto ɓe ƴeewa suudu ndu hoto huccita tawa hendu aroru ndu loroyta janggo wayso ko ɓe jogino pinal banggue technique eɗen gandi kadi banggue fulɓe Pulaar ina jogui pinal andude keneli nayyi goni hakkude gurdam men eɗen gandi jigoru no woodi mboy no woodi eɗen gandi funna hono wiyeteno yarkama no woodi e bar eɗen gandi ɗum fon woodi wadde ɗo beela suudu huccita koto bar iwrat to walla foti huccide koto mboy iwrata walla foti iwrude koye banggue rewo walla worgo ɗum ko kamɓe gandi ɗum duttoɓe mbaɗa leece wadde ɓe gandino gila law neɗɗo fotani ɗon hakkillaji hewɓe mbi wadde fulɓe jeeyano koye yimɓe wiyetoɓe koɗanno e gasɗe ɓe ala kamɓe ɓe jogui noon feere wasde hodde gaska gila law par ce que loocol ko ɓe jibina tan ɓe jii leɗɗe no goodi wadde looci no godno kuuloli no godno wadde ɓe mbawi no fewdu gila nden suudu tawi wona hodde gasɗe ɓe mbaɗa leece kadi taw neɗɗo lelata koye leydi tan furlo ɓe dutto kadi ɓe mbaɗa ko tuuba koɓe mbaɗata joni ko gaddi ko wiyete siège uji ɗiɗo mbaɗa siège uji ma ɗiɗi tati e damal suudu ma neɗɗo jooɗima koɗo mbiya ɗum jooɗɗon enen mbaɗan ɗo ko pengal pengɗe damal suudu nde ganduɗa ɗe jaɓɓato koɗo mbaɗa to leeso ma e leeɗe koye majje ɓe pegatano tan leydi yoɗo jooɗo e leydi ɓe mbaɗatno ɗum ko wiyete kaggu eyyi wiyete kaggu ɓe jowo ɗon ha pewna ɗum ha feewa juttoɗen kadi enen koye men mbawen wadde kadi ko wiyete kagguyel gaɗa leeso ngel kagguyel ne waɗi kaɓirɗe muɗum de heerori kono eɗen mbaɗatno ko wiyete tektu kayne kadi ne jogui ko heerorino pengde joguiɗo guura eɗen joguino ɗum ɗo ganduɗa ko ɗo guura waɗete miduyel toksel walla kiw walla diwre less kiw walla mbaara kadi less damal suudu walla hakkude galle ɗo hollatma ɓe ko finɓe organisateur en ko organise jogino organisation juɓɓuti gam neɗɗo o wasa wonde sawade heeɓa heeɓi fo leelo anda woni place mum anda ɗo foti lelade walla leltako wadde finɓe ɓe pini law de tubakoɓe gari tawi ɗiɗo ɗeɗo gueɗe fof ɓe joguiɗe ɓe gandi ngol ɗo leñol ko pingol rutti kadi neɗɗagal fotani jabde ɓi bamma jagga ɗum aɗa waɗa maccuɓe ɓe codanno maccuɓe mabɓe walla ɓe jaaha wolde gaña goɗɗo ɓe poolo ɗum ɓe ƴetten maccuɓe wadde ɗo koye neɗɗagal manggal oɗo Gustave Moliére settuni fulɓe wonde o yiirigal ɗo pinal koye yonto 1818 nden Sékou Amadou Hamady Boubou darni laamu muɗum to Masina laamu islam kono tawi ko Fouta Tooro waɗi laamu islam ko adi ɗum kañum ko fotata wonde hedde duuɓi temedere e saabu laamu Fouta Tooro e état darnugol état islamique mo Fouta Tooro e darnugol état génie mo Amérique hitande wotere 1776 kamɓe ɗiɗo foof darnide laamu gotu e yonto goto wadde firti on saaha ɓeɗo ko anduɓe laamu wonno laamuji goɗɗi gadinoma ɗumen kamɓe almameɓe wadde firti ko soɓe gari ɓe mbiya ɓe darna laamu tan ɓe gandi juɓɓude laamu kanko Fouta Tooro Fouta Diallo adi ɗum duuɓi 51 darnugol laamu almami koye 1725 darno laamu muɗum to Fouta Diallo to laamu Sokoto aroyi kañum hoore muɗum haade Sékou Amadou darnude laamu muɗum caggal laamu Fouta Tooro tan e Sékou Amadou hono wiyeteno Ousmane Dan Fodio 1805 kanko nden darno laamu ɗo kadi ne holla fulɓe nootima noddadu Allah law ɗiɗo yontoji hewɓe ɓaleɓe Afrique naɓe ko heferɓe ne gandano diine gandano Allah taw no woodi nden tawi fulɓe ne gandi wadde jangde nde janggama law wadde to tawi jangde ndeɗo en kalaten ko jangde neɗɗo janggoyɗo banggue diine on ina fonno so janggi saare janggata nde walla so janggi ne heeɓi jangginoyde waɗane heblo heble anda ko janggi ko holko ɗum woni par ce que enen ko diine tan jangaten ko fof ko diine firata kono wonno leyɗe arabe ɓe hande sa yi toon may taw ɓeɗo ko janggoɓe tan gam wonoyde yimɓe diine ina jogui koɓe jomnate
ne jogii no ɓe pewdirte no ɓe keblirte sabu neɗɗo gardoytoɗo yimɓe to banggue diine fotani accitede tan hoore mum cheyɗani heeɗa ɗum banggueji fof ko cuhlel heeɓi gandal kono beela ina wawi andude kañum hande helli faama guiraɓe muɓe ina woodi ɗo ɓe jadata kono woodi ɗo ɓe jadata ina foti wodde ko hersata wiide o foto ko hersata ɓornade ko ɗo hersata wonde e ɗo hersata tawede walla kanko tan e heddiɓe poti ala wona noon fonno waade kono noon ɓayre foof en ko ɗum tan janggoyta heblo ala caggal jangowo foti wonde haade muy wonde jangguinoyo jangguine jangguinoyde Pulaar ina joni Pulaar o ari nden ɗum no waɗa kono beela kamɓene eɓe keblo jomum e gendiyankagu ngu tigi ma to arat tan woni gendiyanke kono hebletake gendiyanko ten foti wonde sabu foti jogade ɓernde e gandal andude kanko e hoore makko omo foti fondude leñol makko foof o wasa ƴewde dekole yagal ururo yagal jawo yagal minen komin waɗaɓe en ko ala o anda pullo ko pullo tan o anda kadi jikkuji moƴƴi o ari jangguinde o wasa wonde ñaɗɗo jawɗo haɓede kewɗo tikkere kewɗo heydi heedaji e hasidago e gueɗe goɗɗe ɗum foof lawƴe e makko fewne ha won neɗɗo mo ganduɗa ko ñemtinta ko annabi kanko biyeteɗo guindiyanke o ɗum noon wadde ɗum ɗo foof ko gueɗe poɗɗe heblede en jeehi noon ha en gaddanama jangde tubakiri enen cakkiti jangguinde ɓaleɓe Afrique foof fulɓe cakkiti hen jangguinde saabu fulɓe donkuno famde tubako ko jaɓɓal tubako ngal fulɓe donku ngal wawde jabde o yimɓe ke wiide wawde supportude wawde jabde tan hunde nde heƴa e ma sababu tubako de ari nde addi ko wawnere addi koko pullo wiyama jaɓata kamɓe ɓe mbaɗa ɓe beletaki kamɓe ɓe belatako hay goto ɓe garat ɓe garño pullo wiyama ko belete kono garñetaki fu tubako ari ko garñade ardi koye doole mum jaggat haɓɓa fiya hoyna pullo o ɗum waɗi fulɓe foof dogguiɓe to banggue jikkuji e diineji mabɓe ha sa yeehi to deftere wiyetede on empire pol au 19e siècle deftere nde professeur Binta Sanu Kouya windi omo wuuri o jeeya ko ɗo wiyete mofti nder leydi Mali ko debbo mo windi deftere wotere wiyetede on empire pol au 19e siècle nde ɗo deftere nde haali fayidaji fulɓe mawɗe e nder deftere makko he sabu o wi fulɓe nde tubakoɓe gari nde e Afrique tawri fulɓe ɗeɗo gueɗe tawriɓe cuusal manggal ɓe cuusi no feewi ɗum kam ɓe cetti ɓe bindi ɗum ɓe tawri fulɓe jawdi kewdi koɓe alɗuɓe wattude ɓe gari nde ɓe tawi ɓeeno ngalli tawi eɓe cuusi eɓe kersa o rutti kadi ɓe mbi ɓe tawri fulɓe ɗemgal guurgal ɓe tawri fulɓe ɗemgal guurgal ɓe pawti hen konngol gongol noon namnal holko haɗi noon ɓayre fulɓe mbayini holko haɗi fulɓe laamade Afrique ɗo ko namnal won jabtugol ngol mbanmi e lefol ngol mbannomi hitande 2002 tabital pulagu Bamako de jaami waɗi lefol ngol ɓuuri yaarude ko fulɓe funnangue par ce que ngol yeeya koye nder rendo to yahdo ngol arani ga no feewi mbimi so tawino ko yonto mbo tawani mami jabtoro andinde pullo jeyaka e gueɗe pullo kañum jeyaka e gueɗe pullo yidde laamade pullo ɓuuri jeyede e gueɗe mum ko anje laamede sen ƴewti ndima ɗo tan wodanno pamuɗoɗa ɗum o yiɗa wona laamade woni ko ɓuuri mawninde mo jaggatana mo haɓɓa mo laama yimɓe mo yaaha mo wiya ko min jeeyi ɗum min jeeyi moon kono ɓaccuɓam kono ɗum ɗo e ɗum ɗo wona noon ɗum pullo yiɗi kono noon yiɗa yiide neɗɗo ana ara no wiya no jiimo ɗum holo ɗum dolndalago laamo ɗum woni ko jomum ɓuuri wawde dogde kono so laamu arde fitina arde basal manggal walla gacce eɓe kewi woppude Cellou Dalein Diallo waɗi ɗum koye yonto mo gonɗen o Cellou Dalein Diallo waɗi ɗum Allah no andi heddiɓe fof no gandi mbo keptuno laamu gueɗal makko ngal e nder leydi Guinée so tawino ko on dañño ko waklita wiya o heeɓi o heɓata kono ma pittali kewɗi keddo e leydi ma o firtudi bonnadi ha wona duuɓi de jam doro dañede kono kanko o miiji ko pittali o miiji ko jullo gueɗe gaɗɗe pullo o ina jogui ko somata hen kadi miijoto ɗum waɗi pullo hewani he ko ɗaɓɓi laamu sen ƴewtidi yeero pullo o e bamaranke o ɓen wonɗoɓe koddi
bambara kañum e secret mum ko yidde jimde tan kamɓe ɓe jitta ko laamade ɗo ɓe keedno fof empire mabɓe ko yaajnude laamade yimɓe jimde ɗumen pullo goto walla fulɓe ɗiɗo gara calo konu bambarankoɓe ɓen fotosoɓe ne laamo yimɓe dartoɓe piyaɓe haɓe doga wadde ɓen kadi so jiiɗino salade laame tan so jiiɗino laamade ɓe tan laamoto par ce que ko ɓuuri hewde maccuɓe men ɓuuri hewde maccuɓe men ummi ko toon ɓe gona fulɓe ɗe men ɗo gona diwana men ɗum ɓuuri hewde ummi koye laamu lalmami Samori Touré manden woni bambaranke ko heddi ko ummi ko nder leydi Mali manden par ce que kamɓe ƴettata ɓe ɓiɓɓe mabɓe jeeyaɓe leñol mabɓe ɓe jeeya gam ɓe keeɓa kuure condi fulɓe ne jogui nayyi mumen e baali mumen cooda ɗum waɗi a ƴeewata o yiiɗi ko laamu ha jarani ɗum yeeyde ɓinguel mum walla ñiggel mum o laamu jaranani ɗum accuma laamaɗa ɗum oɗon mbatta masla so wuli hay ɓurtini holluma e wawa kam laamu min wela laamaɗami fina ñalade wotere haɓɓa ndimama muɗum wiye bambaɗo mum ar jehen walla maccuɗo mum ar jehen yana e wuuro moon fusango arta heɓa galle mum jooɗo mba so fusi gon wuuro beela so waɗino temedere sagata baɗono muɗum naate e gon ɗon wuuro beela pusta guure sappo ɗum hollata mana ina laaɓi nder ten wadde e o saaha en kolli kam laamu almameɓe darnoma guila e ɗin ɗon yontoji wadde islam jangganoma janggoɓe islam arɓe ɓe janggi islam ɓeni kutoro islam o e nder men beela hande yontani islam o e hoore muɗum nanna pinal ngal ganduɗa sa janggi islam o aɗa janggoro hen faggudu aɗa janggoro hen goɗɗum guila to duɗal to mbawa andude goɗɗum ko wona diine ɗe tan janggoɓe pulaar ɓe jangguinoɓe beela kamɓene eɓe mbawa lomtade annabaɓe walla jangguɓe sernaɓe mawɓe taw ko pulaar tigi o janggi o jogo jikku moƴƴo o jogo gandal o jogo waajade yimɓe mo findino ɗumen to banggue diine moon yaade hen e neɗɗagal e faggudu muɗum mbiɗen noon wadde enen cakkiti janggude ko wiyete tubakiri ko jang tubakiri are men ken salinoɓe ɗum waɗi yeeɓaɗen addanede duuɗe ɗen ɗon addama noon joni nannama e nder men holno jiiraten ɗum holko woni nder hen hol nafoore feeñi hen beela kadi ne waɗi caɗele gonɗe hen yimɓe hewɓe ne goyto sukaɓe worɓe ɓe janggoyi gande tubakiri so keewi gandal towde gandal yaade ha jangga wona professeur haɗata ɗum artude rutto ƴetta debbo pullo yar ɓiddugal cippowo tan ɓiroye janggani ha towoy gandal walla janggani hay seeɗa kañum ara sans complexe ƴetto on debbo waɗa joom suudu muɗum waɗa e nder galle mum kono ɓiɓɓe rewɓe ɓe e ƴewtidogol heewiɗo ɓiɓɓe rewɓe janggina ha puɗɗi yiide bindi seeɗa ummi e nder gaynantere ndi jeehi saare on wonta jabde ɓiɗɗo gaynako o resa ɗum o wonta jabde so tawi jaɓata resde o gueɗe ɗiɗo nani hen beela kañum e hoore mum ɓiɗɗo debbo o faami ko tagno ɗum nawede janggoyde beela o faami ko nawno ɗum école nawanomo école kay ƴeewoyde gorko poɗɗo resdemi ala wona ɗum nawnomo école poto o resdemo o kay so welnomo jooɗo ɗo maw andu poɗɗo resdemo hanude resdemo hana resdemo mbo yeeɓata o pour no wona joom galle mo ɗum kay nawata neɗɗo duɗal ɗum no fenguiɗi neɗɗo foti ƴewde gandal gongal kay ɓuuri ngal ngal o ɓorto ko tuuba caye walla o ɓorto ko pantalon walla watta kilote on foti wonde joom gallam beela ko baaɗo ni bature ni wona toon ɓeeɗo ɗiɗo fof ene mbawi jogade qualité ji moƴƴi ɓeeɗo ɗiɗo fof ne mbawi jogade qualité bonɗo wadde wonno jomum so yeehi ha fuɗɗima yiide gandal ɗo fuɗɗotonoɗo wiide foto wonede gando watta hakkille mum e worɓe ɓe e ƴewde suɓaɓe ɓe foti wurdude walla ɓe foti wondude ha tarda jangde muɗum jangde arta harta ɗon daro won hen ko kayen tigui mbaɗata ɗum won hen ko jinnaɓe mbaɗen ɗum école kono mbiyata ko o wawa wonoyde janggo naftowo galle gardotoɗo leydi walla gardotoɗo diwan o wadde yo janggoyi ha tollima nokku tan yo artu rese kamɓe ko dewgal ngal woni haaju mabɓe kamɓe jinnaɓe jangde nde ko jangde debbo nde ko jangde seeɗa tan yo janggo ha wooda andu watta jabade ɓata keeñi walla watta windude ɓata keeñi yo artu rese ɗo kamɓe ɗiɗo foof ɓe ndendat ɓe mbaɗa ɓe goopa gollal ngal wona noon foti waade jinnaɓe poti so jangguinoye ɓiɗɗo debbo bellitamo e jangde nde ballamo hawo jangga kono kankone o jaɓa janggude o waɗano ɓiɓɓe worɓe ɓe o yaadi ɓe mbaɗata ni état de yaade université
e taade yaade université nawatma toon ko fulla mawɗo e fayida kewɗo no feewi sabu ɓiɓɓe worɓe ɓe leƴƴi goɗɗi ɗi ina jiiɗi ɓiɓɓe men rewɓe par ce que en mbiyata noon no yooɗi no feewi neɗe o yaaɓe université no nganndi koɓe teddinani en koɓe gañata en walla koɓe jalkita en ko fof hen goto fof ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa jasɗo mo goppuɗen beddiɗen fof ɓe guirbo ɓe kemnoy ɗum to towi ɓe mbaɗa ɗum kanŋe par ce que ɓe cikkata ɓe gowninani beel maɓe mbawa heɓ ɗum waɗi noon debbo o jogoto ko dadugal tiiɗgal o heble haw faama wonde nawanimo toon ƴewode worɓe koɓe goni fof noon e leƴƴi fof noon noɓe ɓornoto toon noɓe junnitor toon noɓe dardato fof wona ɗum woni hajum ko diplôme gandal o yiiloyto so ɗum wone ngani makko so gorko ari e yeeso makko ma haalde muɗum haala ko yiɗi fof jalon kaalon so wima de watma dépassé en yawtuma wonno keptina ɗum place o mbiya ɗum wona toon noon bandam mi haalatma mbeɗa jala kono woto mem ɓandam a jeeya kam e resani min wona korɗoma so ɗum ɗimmiti woto wattu te gorko jiyata ɗon hewɓe no kewi gacce sa towni dani tan moromoro tan naata e niɓɓere ɗum noon wadde ko debbo o ko seeɗa tan o jogoto e fayida fulla seeɗa tan o heblate o joguito jogitari mawdi o yaaha haw daɗo ɓoccitoɓe o yaaha haw to fonno yettoyade to seeɗa tan so heblama hen so hutorima kaɓirgal ngal ɗon tan seeɗa tan o ɓoccito worɓe ɓe o yaaha haw yettoyoto foti yettoyade to ɗum noon wadde woto jomum ƴeew ɗum kono kadi yen ƴewto enenne koye men ɓiɗɗo debbo jangguɗo ha tolni won e nouveau gartira ɗum mbiyara totta ɗum gaynako meeɗa jangguine wawano gaynaka duuɓi poɗɗi noon diplôme poɗɗo noon beela no hani nannede e nder ɗiɗo jeeri wiye yo yowoy dow saret yon ñallu fodde raccord jina ƴooga wiruji walla no ƴooga goɗɗum fotani wonde woowi ko ɓandu lamdu ɓursoto ha laaɓa waɗa kerem muɗum urɗo oyeto sagata mo ganduɗa kayne anda wonde meccal gaynaka aɗa wawi aynoyde ñalla e nder ladde aynude mais sa yottima tuuba ma ba ñalduɗa ba caaya gondunɗa ba e beyɗi e baali ɗi ɓortuba ɓuftoɗa ha laaɓa jalta ƴetta ko ɓuuri mbaɗa e nafde ma ƴetta ko ɓuuri mbaɗa e hedde waare ma ɓorɗa comcin ma laaɓɗi hayso tawi ko tuuba gonɗo change a changeat yo changeat kayne yo changeat kayne on saaha debbo on ene wawi salade ɗum ɗon par ce que wowani ɗum wone keneli ko force tan neɗɗo waɗe hen ala ko wawi hen gacce kono welani yo soccoto ha laaɓa yo waɗat urde e nafde ɗe yo waɗat comci ɗi yoɗi urat yoɗi laaɓat ɗo yoɓe tinno e ɗum kamɓene tagata worɓene yo gandu aduna o waylima minen ɗo de min gonda ɗo e baɓe no basirel en woɓɓe nani ɗo ɓalliɓemi e woɓɓe nani ɗo tuuba ko goto tan wonno dawdata hen joftida hen leldoɗa hen pinda hen sa ɓuftima kam ɓornoɗa sa ɓuftaki kam ɓornoɗa donc ɗon koye zaman mum yaduno joni ɓe batti wadde tuubaji 5 6 gonduɗe complete uji muɗum 6 10 e wolisaji comcina mbeeɓi hande ndiyam ina daño taroɗe batti waɗede ɗe mbawata nadde nder galle moon ɓuftoɗa taw hay goto yiyanima taw kadi a woɗɗoyani kono satalla ɓuftata hay goto ceerno kalden gonga satalla fulɓe mbi ko ɓuɓtade waɗata kono wawa lootade ay Pulaar koko haalata men taw en paamani mbeɗen yahen ɓuftoyo ko ɓuɓnude ɓandu ɓuɓtade ɗum wiya ko ɓuɓtade ɓandu ma no wuuli aɗa waɗi warñede mbaɗa satalla ɓuɓna ɓandu ɓuuni ɓuɓtade kono saɗa looto a lottat tuuɗi gonnodi toon ndi pompa iwa yah ɗum woni lootade a nanta neɗɗon wiya mbeɗa ɓufto salligue ɗon mbeɗa ɓufto janaba ganduɗo wona noon wiyete ɓuftoye maayi ɗo wiyetake noon ko lotgal wiyete gueɗɗe ɗiɗi koɗe certude hakkude ɓuftade e lootade wadde neɗɗo tun wi yo yah lootoyo woto mbino ɓuftoyo ɓuftoto ko laaɓɗo ɓandu ndu no wuuli itta warñede nde ɗum satalla no yona kono ñallude fakkude haaljiɗe wiyene waɗa satalla ceerno siwoyel tan mbaɗa ni jungo mata ñalla e nder taro tan aɗa waɗa ni jungo wona gonga so neɗɗo felliti ɓuftade yo ƴettu ko wiyete jampe ko socca ɓandu ndu no fewi wonde e sabunde moƴƴere ha ɓandu ndu laaɓa sarbetaji no goodi coccorgal bangal urdi no woodi mbaɗa ɗum e hunduko ma ha laaɓa mbaɗa sabunde nde nafde e ɓalli ndi ho an laaɓa ƴetta comci goɗɗi ɓiɗɗo debbo o yaaha waɗana mbaɗɗa ni kayno yo rento wudere ñaldande wiyene walde gasata suudu ndu uretaki kadi gasata ɗon ɓiɗɗo gorko jaaɗo ha janggoy kayne université artin ɗumine wa resde on debbo kayne
kalden gonga wona sukaɓe rewɓe calima resede aynaɓe tan mbiyon ɗumen kayande mbaɗini o non yo taw gaynako one hayso tawi ko gaynako yo eto par ce que ko ɗum meccal noble meccal batgal fayida kewgal fayida ngal annabaɓe kutori ngal tubakoɓe kutorto ngal chinois ji arabeɓe partout dans le monde gaynako hutorte mais gaynakuji ɗi ne ceerti noon gaynako ne jogui qualité ne jogui mbaadi ne jogui fayida ina moƴƴi mbaadi ina moƴƴi ɓerde ina moƴƴi jikku ina rokka wadde on neɗɗo debbo fof fota ɗum salo debbo o saloto koko ɓakke mum ko ɗum no yo ɓakki ɗum weddo ladde ne ɓakkito par ce que wona e ngari sinno ko hinere kam pota a wawa fotu a wawa fewn noppi ma ɗum kam ala ko mbawɗa Allah waɗanma mais ko heddi ko fakke ma ko kay waɗa ko cabune jambe itta ha laaɓa pewda hoore ma ha jooɗa quand même aɗa jogui baali ma ka sagata gorko jonta aɗa jogui nayi ma ha heewi aɗa jogui jawdi ma fewdu suudu ma fewdu huɓere ma ha feewa gadda debbo mo ganduɗa kayne ne wawi fewdude ne wawi fuuɗade ne wawi soccade ne wawi ɓuftade ha laaɓa waɗa suudu ndu urdi waɗa e ɓandu mum urdi wele probléme ɓeɗon poti resodirde kono noon sa janggo yi arti aɗa woni on ɗon debbo jottiɗo woni niveau mbaddeɗa e ɗum ɗayete wona noon koye kalata ko cayaji ɗi ko foof en mbiya tan jenna caya mais caya ka min hooram cayaji hande ɗin famani caale lerɓe leji nan ɗo jawja jottoyo ga wona ɗi min ɓortono ɗo caya pullo ɓorto ko sarla mbaɗa duhi mbaɗa ɓorɗi moƴƴi pewda ɗum ha fewa min somi heeɓi ɗum tan ɓortoto kono tuuɓe e neɗɗo joni kam wona ɗe gonno adan neɗɗo yo felliti so ina heeɓa hol ɓuuri wat pantalon tan ceerno wat parlon kono tuubal tan ha heeɓa leydi ne yaaɓe ya ɗum bon worɓe mawɓe ne mbawi ɗum wadde kono sukaɓe sagataɓe wote mbaɗe ɗin tuubaji ceerte majji ɗum ɗon ko probléme goɗɗo e ko heddi ko mbiɗen jangde nde wawata nafde en ko waɗande men wittoji somi janggoyi holko jiimi toon komi accani wuuro amen tawi harmani wona ardena adda gaaci kesi ina naatina e nder rendo amen wona ardena adda pijurloji kesi ina naatina e nder rendo amen min jiimi toon ko projet ji pindinoji jewte nafooje ɗin projet ji mi jokkodirama mi yiiti ɗum mbeɗa arda ɗum wuuro amen ngara gaddana yimɓe haqqillaji ɗi hande ko udditiɗi yimɓe puɗɗima yiide ɗeɗo pelle ɓooyi adana ɓooyi duuɓi ɗi keewi te ko haala ko ɗo fof ko nafoore te haalɓe ɓe famata ɓeɗo hay hunde neɗɗo gonɗo université joganaki ɓeɗo rewɓe kaali koɗo hay goto woto neɗɗo tampinore mum sona adda miijoji gonɗi ko so ɗum ala tan ko heddi ko hen fewata kono suka debbo o so janggoyi so arti wuuro mabɓe ɗo yo famminɓe wonko jeeɓaton ɗo e télé he yemnaka o faama ɗum par ce que hande ken forçaɓe yen kodde américain en forçama yen kodde Europe naɓe ala ko mbawɗen télévision sa foɗima nder suudu ma sa uddi tan addanatma Amérique joɗinma Amérique nder suudu ma jiyaɓe jaaha New York eɓe jola auto ji mabɓe noɓe jaltirta noɓe jandorto noɓe piira juuɗe eɓe jara sangaruji eɓe piima eɓe kalda eɓe mbaɗadira eɓe jalda eɓe belto foof e yiyat wadde Amérique ari ha nder suudu ma ala ko mbawɗa hen wadde janggude Amérique gurdam mum nani mais no jogui ko woni hen ko moƴƴani ko poɗɗen woppude saabu tubakoɓe ɓe gari ɗo ɓe kutorima e leydi men alkule jeeɗiɗi ɓe ganduɗa ko alkulal ka fuɗɗorto ɓe gaddi hen tati ɓe kaɓɓi ɓe pooli en ɓe nawi tati men ɓe gacciri en ɗo ɗiɗi Touba ko addi ɗo ko kaso kannare karwas ɓe pii ɓe pooli ɓe kaɓɓi ɓe ala ko mbawɗen hen ɓe nawi kanŋe men e kaalisi men ɓeɗo gueɗe ɗiɗi ɓe nawi holko ɓe goppiri en kayitaji e kawisaji fof ko ka karwas kannare kaso tati nawi kanŋe nawi kaalis ɓe gacci ɗo kayitaji e kayitaji ɗi woni jangde nde woni kayitaji ɗi kawisaji ɗi woni filmaji ɗi jeeɓaten ɗi waɗi hen ko jaggoto waɗi hen ko foti woppede force ɓe porcete ya ƴettu pine mabɓe sen jeeyi hen tawi en mbawa ɓoccitade pine mabɓe ɗe yo taw eɗen ƴetta hen kam ko nafata parnotoɗa ko nafata kono kaari janggo yi aɗa yeeɓa suko gorko jolbinowo tuuba kine dote jalta sa aji hen ko tuube ñonde ñiddude cakkal ngal waɗa ko barke non mais ene hersini ne hamni quoi kono wonti hanti ko wiyete tan jomum an noon cuhlel dewel anne jalta wuuro mon aɗa woni ɓiɗɗo pullo jontaɗo tawnoɗo suuriɓe suuɗiɓe yooɗɓe
jaha ha nataya e nden gonɗo min anne ala ko jeeɓata sona jolbinowo tuuba mais ɗum ko firti suko gorko jolbinowo tuuba wona kam hay bonne hay cayayel kam cifotoɗa kono tuuba yorbina waɗa ni sina jaggito ma wana cakkitoɗo hoore muɗum wona affaire haydara firani ɗum wonko neɗɗo foti yeɓoyde toon walla ko foti ƴettoyde toon ko wona ɗum minen kam min teskitima sukaɓe worɓe kay ɓe ɓeydoto ko wonde gendiyankoɓe yaaɓe leyɗele arabe ɓe e wonɓe ɗo e leydi men jeehi France walla jeehi Amérique janggoy walla keddiɗo e leydi men kono jeehi ha towoyi keeɓi université ɓen kay ɓeydi ko yidde leñol men ɓen kay goni koye yidde hanki men jaggito e gueɗe ɓurɗe mawnude nafooje men hiɓe rewɓe ɓe noon so aji hen hunde nde no hawni par ce que koko mbimi ko leƴƴi ɗi foof jiiɗat jomum hayso ɓuftaki hayso ɓornaki ɗin comci ina moƴƴi mbadi so yaltiɗo so ala tan ko wiyete heɓlo caractére no wawata woftorade no wawata wapparade oɗo sayi dewɗo e mum tan foolete ɗum ɗo noon onon janggoyɓe worɓe ɓe onon poti joddade e mabɓe keɓlaɓe ɗum kalda e mabɓe gonga jewtu ɗon kollonɓe ɗum ɗo son mbaɗi on keltinat men de par ce que won komin jii hen ko haalate saaji waɗe hay e internet min jenna ɓiɓɓe rewɓe fulɓe taw ɓen yennoɓe aɗa jogui gueɗel gotel guel kalata jomum aduna Allah o fof o wonta hen teddu kono gacce wonno jomum jogaki ɗum pinal to banggue hakkille ne ngakka jomumen ina mbawi yennudema ɗo jennol ngol ganduɗa sa yoftima jomum tan feere boni wonta teddude e bandum en wonta teddude e hoddiɓe mun walla taariɓe ɗum ɓe kala de anda deke ni ɓe mbayi e dañi probléme ɓe dañi hono wiyete ɓe dañi probléme wadde noon enen e koye men min a yiyandam onon jannguɓe diine ha ƴellitiɓe sagataɓe yaroɓe sagatagal taw cuwa naywuɓe e sagataɓe worɓe janggoyɓe jalti université garti goni professeur uji ɗe jangguina e onon jomen projet ji yaaɓe ha paami ko wiyete projet oɗon foti wattude tamadirde juuɗe moɗon e vacance uji mbaɗe ni waktuji ɗiɗo nden mbaɗen jilluji eɗen pindina eɗen eto haalande yimɓeɓe jewte mbaɗe ni mbaɗe wuuro foof waktu ndungu haɗe gona fodde jewte sappo tawa kala tergal ina jeeya hen rewɓe jangguɓe projet ji so gorko o haalni yimɓeɓe ne dewrata Allah no foti rentorade cheyɗane o ɓe gorko o sagata gorko o e haalana jangguɓe ɓe no foti jaggirde e jangde mumen no potata rentorade ko ina majjina ɗumen ko ina bonna diineji mumen walla bonna pinal mumen on so haali haljiti goɗɗo mo ganduɗa ka Pulaar janggi holko woni Pulaar holko fandare wonde hen neɗɗagal pulagu ngal jangge ha gande ɗen enen beela ken daɗaɓe e nder leƴƴi keddiɗi woto en jaltude par ce que yaltoɓe ɓe pulagu foof ko pamani tan pamani par ce que wonko kalɗen ɗo ko a wawa ɗum dañde e leñol gongol a wawa ɗum dañde e leñol gongol e hande leydi men fenade waɗama leñol gotol ƴettama tottama leydi ni goto men fiyat becce tan wiya Sénégal najo mais en gona Sénégal naaɓe e nder bundi neɗɗagal leydi Sénégal kala ko ina findina ina rokka haqqille waɗate koye ɗemgal gongal ngal wona Pulaar wona soose wona mandinka kamɓe tan totta foof kadi assemblée nationale Sénégal meeɗa wofde ɗum ɓe mbi ɗemɗe national walla ɗemɗe gendiñi Sénégal ko jeegom ɓe bindi nan signina ha joni ɓe ittani kono ɓe perguito e ferguitande ƴettude ɗemgal biyeteno ngal langue officielle ɓayre koko haɓɓa e men en ɓoccitaki Touba Kiri ndi ko mbiyata en keeɓi indépendance en peccinani en keeɓani indépendance ɓayre haalis men haalis France ñamaten ɓayre président men haalda e meɗen ko français enen foof pewjeten koye français koye Touba Kiri ndi hen pewjeten hen itteten ɓayre sen mbi eɗen mbaɗa hunde lundima France tan en jawtoyta oɗo fof ma rendu fiye men ha ɓoccita ɗum e juuɗe meɗen en keeɓani indépendance kono en keeɓi maslaha ƴesto waade noon saabu en mbaɗanama ko wiyete terbinoji en jangguinama ko wiyete sariyaji taw ko enen mbaɗani ɗum enen lelnani koye men enen ñawata yimɓeɓe mbaɗɗen hen ko juge oɗo kañum waɗi ɗo kasoji ɗi e ɗiɗo kuule lelnama ɓesi nandude ɗon kam eɗen laami koye men noon ɗetata waade
kono wona noon joni holno wawata wonirde mbiyeɗa ngal ɗo ko ɗemgal officiel ko kangal kutortoɗen koye maggal guurɗen koye maggal pewjeten gongal ara ɓaggue ngal wiya ko wonko heedi ala fof ɗo ngal wiya e ngal heedani Sénégal nal kono soɓe gari koye maggal tan ɓe pewjata so président ari haali langue officiel o waɗateno ko jeegomo ɓe goto fof wiye ya firtu discours président o e ɗemgal ma ɗum Senghor wonno ɗo ha yeehi ko ɗum Abdou Diouf wonno ɗo ha yeehi Abdoulaye Wade ari ko gendiyanki minen ɓe min gandi ko France o wonno jeeno koye gendiyankoɓe jolfuɓe ɓamtoɓe wolof ko africaniste affaire Afrique mo wiyata o jomum soomi hen wonde kañum ko gendiyanke leñol mum ɓamtata leñol mum de ari ɗo de laami yimɓeɓe kañum fuɗɗi wadde noon force somi haali français mi haalata wolof yeehi ha wi yo yimɓe janggo administration walla e nder bureau ji ɗi foof yo français janggina haale yimɓe dilli o tawi wolof kay yimɓe dilli o tawi yawtoyta o dartini kono haɗani a boni waɗa ɗum par ce que ko waɗata ko e ɗemgal makko ka ko haala koye hunduko makko o fonno woppude ɗum koye joolaɓe serraɓe e fulɓe ɓe e jolfuɓe pirtana bandumen o waɗani noon hande ɗum fooli en ɗum waɗi noon neɗɗo yaaha jangginoyede kadi français arta ɗo kadi ne wawi wolof arta ɗo kadi ne janggina men wolof ɗo tan e gawde boofe e biddi tan aɗa nan tan nana way boy o baga gadda ɓennala quoi yo fi mom dangay waaru quoi firtani hay hunde quoi a dawata hen hirnota ko hen dañata hen teddungal yaltitta hen Tamba sa yawtini Nouakchott sa faye Nouakchott a wayli ƴewata ɗemgal gongal sa yeehi Kidira aɗa faye Mali ƴewata ɗemgal gongal wadde wona ɗemgal pourquoi aɗa farnoro ngal Amérique langue américaine nani ɗo walla anglais nani ɗo français nani ɗo au moins arabe nani ɗo quand même aɗa nana kam jomumen wonko jogui wonko mbawi wonɗo keewi kono kañum haydara firtani mbiya aɗa jippiniro aɗa farnoro ɗum yimɓe mais yimɓeɓe am jeeɓi ɗum min wonɗo jiimi ɗum woyi heege ma yo min kalata jolfe e nder wuuro Saare Manggo jomum darna tan wiya i a hersani woyi heege koñje ganda ko kewi min kalanta wolof jomum tourde dande tan ala min kay non mi fijat tan mi fijat tan ay ma yaw famde wonde fijat tan anne ganda o fijat tan foti ko wasde wadde ɗum gonga foti wadde ɗum fijirde saabu wona ko ina ɓamtan ko kaldateɗo hay nokku kanko kaalo o e hoore mum ɗum ngal ɓamtatama hay nokku yiyana wadde e nder men mbimi ko yooɗino tawa wona gammu tan en jaari nelaɗo sallallah alih wa sallam hitande foof paden kadi ha waktu o ara tan jaare nelaɗo ha kalten goppen ko nelaɗo jangguinanno ko jehen laabi men ala ƴeewonen gammu o so gayni par ce que kanko occasion pour rendinde men so rendini men kalti ƴeewen holko mbaɗanten diino holno cardaten mbo par ce que hunde nde no foti fuɗɗitade an min a yiyandam par ce que enen foof eɗen jaa eɗen keeɓi ɓattade ko wiyeteno ko nden wajadna abana min tawri baaɓe amen tan ene juula mbe min juula walla min tawri baaɓe amen ene juula e ɗiɗo sanamuji mbe min juula yogaɓe men ɗo tawri ba mumen ene juula tan kabbira ɓena mbiri tan kaynene mbirta mais holko wirdinma holko kabbirta holko takma habbirde homo woni Allah beela yimɓeɓe paydani joni annabi e cheikh ñallaɗo haalde Mouhamadou sallallahu alaihi wa sallam hay goto wiyata sallallahu alaihi wa sallam hay goto umata sa wi ceerno kaari mbilla Allahu akbar peɗele jaaha dow yimɓe mbiyana caama e leydi nelaɗo no haali aɗa haalano yimɓe almudoñi wonani hay almuɓe Cheikh Tidiane ndoɓe gonani hay Cheikh Tidiane koɓe almuɓe kadi Tidiane ñalla haalde Cheikh Tidiane ha ɗomɗa Tidiane yankoɓe ne jooɗi no puttinma guitoñ tan no mbayni ŋaaɓe kundude ha mbiya ceerno kaari tan ɓe beddo kaalaji e tan ɗum ko nattude andude holko adduno Cheikh Tidiane ko nattude andude holko adduno Rasulullah ndeke sen jaaji ha ɓooyi maya hunde fof yurbittu ene foti hestinede fimde nelaɗo nde sallallah alih w sallam hoɗo heedatma fimde Cheikh Tidiane hoɗo heedatma fimde Mouhammad jomiraɗo subahanahu wa taala so haalama holko poɗɗa hen ƴettude ganden e nder koye meɗen cheyɗaneji nane men yogaɓe men cikkata cheyɗane ko leñol cheyɗane ko gorko mawɗo joom ɓikkoñ woodani cheyɗane ala leñol de kaari jibini kaari en leñol mabɓe ko Amérique ɓe ɓuuri hewde walla France ɓuuri hen non cheyɗaneji ɗi ko enen so ummima e men e yaha e jinne ko ɗo tan cheyɗane jibinde ko hakkude neɗɗo e jinne ko jomiraɗo wi noon o wi ko acheyatinul insu wal jinnu ayo adari ko neɗɗo
seyɗaneji yimɓe ɗi walla seyɗaneji jinneji ndeke seyɗane koye men woni te wone men son ƴewtidima joomum tan ko wiyete seyɗane ko arat o daro yeeso ma enen noon sa ajata jeebo mbiyata ngel boni ngel neɗɗel bongel ngel kulɓini ngel ay ngel bongel kulɓini ngel ko on woni seyɗane sabu nelaɗo wi natata aljanna muk natata aljanna mo yimɓe dogata ɗum kulli ɗum sabu bonde makko sabu hulde bonande neɗɗo o tan ha batta wi hey reeno ngel de oɗo de kam woto jalde mu de woto reeno ɗum de sa fabbima ɗum tan woto wiyata yeddodiri e mu de wo tampini hoorema seyɗani nan ɗon neɗɗo fijjete jaldete yimɓe cuusat neɗɗo yiɗede ɓuuri hulede te neɗɗo ina wona seyɗane wona malayka wona neɗɗo e nder 24 heures e nder 24 heures neɗɗo ne wawi waylade ɗiɗo mbaadi tati fof par ce que kanji tati fof ko ɗi dookɗi ɗum mbaadi malayka diine noddatma ya wano malayka neɗɗo o ko ɗum tagaraɗa ya won neɗɗo hade ma wonde malayka seyɗane ko gollal bongal duñat ma gonta seyɗane jomiraɗo jaaɓi wi seyɗaneji yimɓe ne goodi ɗo gonmi somi woni ɗo mi wonde moon mbeɗa woni neɗɗo so jamma ari mi lootima hami laaɓi mi ƴetti comcam laaɓi mi urni suudama ha uuri mbeɗa fiya darɗe mbeɗa sujja tan mbeɗa ummo mbeɗa daro mbeɗa suba hino mbeɗa fiya jaaɓe mbeɗa jangga qur'ana mbeɗa haala ko ɗum ɗo malayka mi wontat malayka tan par ce que malayka addiraka ɗo yo res rewɓe addiraka ɗo yo ñanto addiraka ɗo yo jogo beɗe tan no fiya yimɓe malayka addira ɗo ko yo rew Allah tan kañum ko ɗum tan windira kayen mbawa wofde Allah ni hayso jiiɗi mbawa kayen ko dewo Allah tan ko Allah windiri on dewal Allah wadde on waktu fodde waktuji ɗiɗi walla waktu timmuɗo mi wonti malayka somi fini subaka jeewo noddiga lembel notima to ako ari Demba ari Pathé ari ko jooɗima e seram baba rokkam mburu baba adnam paɗe min mi sorde komi yini école amen mbiyami ko ni Allah lijjiti ɗiɗo affaire uji ɗum ɗo woni neɗɗo ko oɗon woni ɗum ɗo woni mission mum toppitade sukaɓe rewɓe toppitade worɓe walla an debbo o toppitade worɓe ɓa toppitade cuhloñ koñ toppitade gurdam maɗam ko ɗum ɗo woni neɗɗo ɗum hanti dewal ngal haalaka dewal Allah ngal haalaka ɗo ko neɗɗagal ngal taw haalate hono mbatten ha ñallen hande jaam hono mbatten ha ñaamen hirande bottari feere nde pewjata ko cuurortoɗa ko ɗum woni on saaha ka neɗɗo jooɗɗa ha ɓoye gulali gulla wiye ko woni tan wiye wonde guesa ma de baali naati hen mbiya toon guirñete aɗa wonde ɓande kawra e gaynako pelem ɗo ɗin nani soppa nani wara nani ƴatto nani fiya on saaha ko seyɗane o natti wonde neɗɗo o wona malayka ko seyɗane haw yalta e ko wiyete seytinde ko fulɓe Fuuta kayen jiiti konngol ngol mbiyata kaari seytini kaari seki o en ngara ha ɓattiɗen seyɗane o goppuɗen mbiɗen seki kono ko seytinde firta ko wontude seyɗane yimɓe nane men noon ko seyɗaneji de wonen ko enen jibini saabu eɗen keewi yim koñ paat koñ noon sago toñ goron keew koñ congaki en kala songo tan kono songaki woto mem nani yuwa nani soppa sa haalde muɗum mettina haala tan koko boni walata koye nder galleji janani nani sorta e nder cuuɗi nani haalda e ɓeeɗo ɓe foti haalde ɓe foti hani haalde fof ko ɗum tan woni meccel mum ha yimɓe fof ganda ɗum on ko seyɗane kala jibinɗo on yo fewnu ɗum gila law yo andine wonani wurdete gila law ɓuucce fewde ha watta accude ɗum watta hersude kañum tan goto par ce que neɗɗon foti hade muuyi nadde sernaɓe ne mbaajo ɗum yo ƴeew haqqille mum o par ce que o wiya ko khulafaul ard jomiraɗo subhanahu wa taala o wi inni jailun fil ardi khalifatan mbeɗa adda lomtamde mbeɗa adda lomtamde malaykaji gandon noon ko batu ngu o wadde e malaykaji mbeɗa heeɓi an addande lomto mi waɗa ɗum to leydi to ɓe mbi ɗum atajalu fiha man yufsudu fiha waysuka dima in jaam jomiraɗo an kam hono ɗum wayni keɓiɗa ɗo addude ko neɗɗel gila adama pusowo leyɗele ene dufowo ƴiƴemeje taƴowo enɗam bonnowo ko on keɓiɗa kadi wadde ɗo hollata men wadde adama en wona goto oɗo adama jibinɗo men o won adamaji goɗɗi garnoji Allah tagui ɗumen tooñi Allah bumjini ɗumen kayne fof morñita ha laaɓi jooɗi duuɓi kewɗi tagti kadi adama on bonni o adama goɗɗo kadi ari oɗo adama noon mo battinɗen haal ɗum ɗo battinɗen tagede jibinɗo men o ko ni Allah wadde mum wi malaykaji ɗi mbeɗa addamo o lomtomi to leydi ga
malaikaji mbi kaali jikku makko neɗɗo haalata jikku mbo anda malaikaji ganduno adama hade adama tagede wadde won adama godnoɗo mbo jiidane o mbo Allah wiina waɗa sabu ɓe kaali jikku makko neɗɗo ko wiyete biographie mum haaletake taw wona godnoɗo kala de hunde haala wiya ko ni way sifa aɗa sifo ko hunde ne meeɗa yiide walla ne meeɗa andude ɗum ɗo fof ko hunde ne poɗɗen haaldu radio ji ɗi poti jogade ko yewtiyankoɓe machallah luggiɓe haqqillaji par ce que radio ina walla ɓeɗo mbi ɓayne jogui tan ɗo foti haadde kono welno taw jomum ne jaaha fodde 5 kilométre ga 5 kilométre to bangeji ɗi nayyi foof taw yimɓe ne mbawi toon yewtude ko ina findina yimɓe Habibou a namnima namna ruttama e ma ɓoggol ya radio nammarel hayso lewru fo lawru gotol walla lewru fo laabi ɗiɗi jangguina yimɓe faama muyemba Allah rokkuma machallah yo yimɓeɓe gandu jangde nde koko foti yaa yimɓeɓe piniɗo koye de Pulaar fuɗɗiɗo jangguede a nani ɓoofa noon nani fati lesde kono minen foof ko hen min ƴelliti ala diplôme en daroɗa yesso universitaire en professeur uji aɗa haala ɓe jeddata ɓe jaɓa haqqille ma o ko heblede Pulaar wawi heblu neɗɗo wawi heblede koye ɗemgal mum lebbi 6 tan ɓoli so joom haqqille darima ɗo no heblo ɓeɗo sukaɓe meeɗa janggu lebbi 6 billahi lesi ɓe mbawi waddede kam e suka jangguɗo français kam duuɓi 6 o wono supérieur dow mabɓe furru o heedaɓe dow so haali ɓe mbiya hoto o janggi mimi namnama ɗum radio rellaɓe fota ko 2 jours hoɗo jaltuɗa ko hombo woni diplôme ma namnal gongal ngal beela ka sénégalais mbimi wona sénégalais ɓe mbi ko a Mauritanie mbimi wona ɓe mbi ko gonɗa mbimi komi décole najo jeeyaɗo leydi Tooro Fouta Tooro ɗo kalmi Fouta Tooro wona Sénégal mbino Mauritanie kay mbimi wona sénégalais min komi pullo jeeyami koɗo fulɓe jeeya wuuro amen noon mbeɗa haalana moon leydi mama am canton ngaji amen ko Tooro gasi heddi ko fof mi anda kono diplôme mbimi ɗon ko meeɗa heɓ diplôme min hay somi jangguina arabe hay ɓallima diplôme o heɓde kam hay sinno ko brevet hay ɗum mi meeɗa jabde mbimi ko inchallah rabbil alamin ma ɓeeta wonde gando ha anduɓe ganda mbeɗa andi taw hay diplôme goto mi ala min etino ɗum hande mi nimsiti ɗum noon seeɗa kono noon ko min etino ɗum noon ɗemgal ma ne yaawi waddema ɗum yaawi heblandema ɗum mbiɗa haala ɗum baba malen ɓe ɓe jiyata ɗo tijani an en foof wona jangde français wona diplôme aji towɗi nani Abou Diop en ɓeɗo voilà Abou Diop en ɓeɗo suko baɗi men ɓi raki en ɓe kalɗo heccanke o yaade ha France ana haala toon yeeso professeur uji mum ko mbawa haalde wona question ɗumate ko hebloji ɗo ɗiɗo jonɗe mon ɗo Pulaar jangateɗo haalateɗo ɗi batuji pindinoji ko ɗo jomum en keɓla ɓeɗo foof so wonino tan ko français ɓe janggi tan diplôme aji mabɓe kalata ɗo ko nafata men wona gonga wadde tinnoɗen Pulaar o ko hirjinta ɗum ha yimɓeɓe ɓeydo ruttade hen jangga jangganomo ɗo ko nani ɓoofo so ɓoofi noon gueɗe ɓeydo neɗɗo ɓeydo majju ha laaɓa junggo ma yarata ñaama winda yarata caggal winda ɗum ɓeyde tan ko probléme neɗɗo yo windu tan ñande binduɗa ha mbawɗa ha jiiɗa deftere no winda tubako ina huccite deftere nde Ibrahima Sarr ina jala dikkiri joom molo nde Yero Doro Diallo e nder métro hakkude Espagne France o yooro jalede ha ɓoye ɓen mbiyi jaam o watti firande ɗum e français saabu français tubako goto wi ɗum yomi ƴeew itti livre o totti ɗum ko caractère latin mbo andi kam huɗo a woni ɗo walla hache so timi hen o wiyamo jang hunde yahata o wi ɗum ko woni o sema langue o wi ɗemgal ma ko woni o wi Pulaar ɗum pullo Afrique l'Ouest minen jeeyi ngal ɗo ɗemgal o wi ko woni hen o haalani ɗumen dikkiri joom molo no haala ɗo kaari ɗo rewi ɗo ɓe leele leydi ɓe jaali ɓe ƴette mum photo ji ɓe ƴette muɗum coordination ngaji ƴetti coordonné ji ɓe beltani ɗum no feewi ɓe mbi ndeɗo deftere est ce que wallataɓe kamɓe koye mabɓe mbaɗa financé deftere nde watte e ɗemɗe mabɓe o wi hami haalno e jomum Yero Doro Diallo dikkiri joom molo wattama joni e arabe kono soit wattede français soit wattede anglais ɗum ko enen poti wadde ɗum coñce men alama mbaddeten hen onon arabeɓe oɗon gandi ɗemgal men ngal waddetake ɗemgal mon Pulaar waddetake ɗemgal mon koye onon waddeɓe arabe ñande min jahata namarel ɗo min e ceerno Madane en demin